On jaaraama. On jaaraama. Innde mon e yettoore mon e ko honto section ji ɗin iwruɗon? Innde an ko Sherif Ba, lan iwri section Padova Vicenza. Haray ko honɗum woni rôle mon ka section Padova Vicenza? Haray e ɗi sahaaji ɗo ko min woni ko ardina ton e on section Padova Vicenza ɗon e maana ka présidence. Ok. Haray onon ɗo ko honno innete ɗon, ko section hon mami tan ɗum ko onon Padova Vicenza on, haray ko honɗum woni rôle mon ka senngo mojobere moɗon? Innde an ko Sow Mamadou Paté. Rôle an ko fii sport ballon on. Ko min woni entraîneur équipe amen on. Haray onon woni entraîneur équipe. Section Padova Vicenza. Padova Vicenza. Si. Ok, haray honno, haray mi faala lanndal ɗo, Allah waɗi e yingal ñallal ɗo, mooɓindiri buy woni suddiiɓe e duhiiɓe, paykoy e mawɓe, e ko honɗum e leçon wonani on e ngal ñallal ɗo? Ko honɗum e sentiment marɗon e nder nde ñalaande meɗen ɗo? E haray ko adii kon taw ko fierté e sentiment de joie. Naam. E ko honɗum wonta sabu ɗum? Ko o initiative wawɗo nodditude o Guinéen fof ɗo, e particulièrement ɗi association ji ɗo fof, wawa mottindirde en enen ɗo fof e nder nde hitande ɗo e mana ngal ñallal hanndewal. E mi heɓi ga nafooreji, mi hiiɗo nafooreji ko tawata jamaaji hawtuɓe anndindirnooɓe, hari ɓe wayrindiri e nder duuɓi, hannde ɓe hiitidi ɗo, mo kala maɓɓe hiiti siɗɗo mum, e ɗum ɗon tun ko fierté. Watti on fierté ɗon, yimɓe arɓe ɓen ɗo, mo kala hino welti, hino wayi wa si tawi hannde hooti Fuuta Jaloo, walla no wayi wa si hooti la Guinée. Donc min ɗum ɗon ko sentiment de joie e hoore an, e wattude ɗum ɗon, ballon on hino joué de piiraaka, yennindiraaka. Haray ɗum ɗon taw woni sentiment de joie arano. Ok. Haray onon hikkiiɓe senngo ka ballon ɓen, Allah waɗi ko onon wonnoo ka nder terrain maa ka takko ka terrain ton. Ko honno expérience heɓuɗon e nder nde ñalaande ɗo? Ko honno yi'irɗon ñallal ngal? Ko honno équipe mon on feƴƴiniri e nde ñalaande ɗo? Haray lan weltanii taw équipe on ko adii kon, ɓe jouanii lan no mi faalira non. Ɓe naati nder ton, ɓe joui comme calme. Ɓe sonkidaali e goɗɗo, ɓe piiridaali e goɗɗo. Haray hilan welti moƴƴa non e nder ngal ñallal ɗo. Depuis mi ari ɗo, mi heɓaali taw wonno ko mi heɓi kon hannde. Parce que wonno ko mi ɗo kon fulɓe ko fotti ɗo kon hannde Guinéen. Hari haa hannde bi mi ari taw e nder ga mi yaali wonno ɗum ɗo. Ɗum ɗo tun hannde no weltini mi moƴƴa non. Ko mi tawa kon kay tawi innde an no tawa e nder ɓe yimɓe arɓe ɗo. E haray mi adora on, mi honno mi fuɗɗora on onon. Ko honɗum woni e conseil ko ɓeydanton fii tawanooɓe hannde ɓe, ma organise ɓe ɓe, wona senngo ka ballon on, ma section ji falteeɗi tawoyeede ɗin e duuɓi arayɗi? Ko honɗum woni ko ɓeytoton à part ko yi'uɗon ɗo kon e honno e sentiment weltaare nde heɓuɗon e nder nde ñalaande ɗo? Haray ko mi ɓeytata ɗon ko yo fof wakkilo waɗa entraînement on fii ka ballon. Ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Waɗa entraînement, hara sa fotti e goɗɗo, on sonkata, on piirata haa seedon. Waɗon doy haa seediron doy. Ɓay on fof ko on huunde wootere, ko hella wooto kadi iwɗon. Onon équipe mon on ko niveau hombo, haa honto hewtuɗon on ka tournoi on? E, min yahuno haa min yahuno haa quart de finale. Yahuno haa quart de finale. Ɓe yaltini on ɗon? Menen on min yalti ɗon. Ok. Haray, monsieur le président, haray onon kadi ko honɗum e conseil ɓeydanton wono honno e beriraɓe mon ɓen, ɓe wonɓe ka senngo ka section ji, e ko honɗum ɓeytoton e fii affaire programme organisation on e duuɓi arayɗi e kadi faalaɓe organisude ma wonɓe fii organisugol? E haray ko adii kon tawo ko tiirugol tawo, haray ko minata mo kala no ardi ɗo non, o hi'i ko feƴƴi kon ɗo, si o hooti, yo jotto o ndarta vraiment ko ko feƴƴi ɗo, ko honɗum o hi'i e muɗum personnellement. Haray min kadi ko iwrata e an e fii ɓen ɗon ɓe fof maɓɓe, ko jonnutugol ɓe courage, ɓe annda organisation hoya, wela fii. Haray mo kala si hawri e sattende ɗo, yo anndu si a naataali e organisugol, a heɓata sattende. Haray ɗum ko conseil arano on, ko e nder ɗaɓɓere nden heɓata, ko ɗon faɗata kadi. Donc haray bus heɓi ɗo, en hiiwano organisation on o waɗi ɗo, defaama, ñaamaama, ɗen anndi ko mbuuɗi buy finansa e nder mum. Kamɓe organise ɓe ɓen ɗo, haray ko mi tori, ko aroyta kon kala organise o, ko yo waɗu wano ɗum ɗo e ɓuri. Sabu expérience mo mi heɓi on ɗo, rowani e hikka seedi buy. Différence on no fuɗɗori, équipe ji ɗin hikka ari buy ɓuri ko rowani. Section ji jama ko ari kon ɗo kadi, mi innay kadi ari ɓuri rowani. Donc haray, e ko arata kadi si tawi heɓike ɓuri ɗum ɗo, haray ko sifa ɗum noon tigi toranto jama o. Haray ko haa wano non. Ok. E haray honno no annda si ballon fottaama, haray mo be innetaake objectif on ko gañgol coupe on, kono haray mo be ko ɗum ɗon faala. Donc haray meɗen souhaiti on bonne chance fii haray tournoi ji aroyayɗi ɗin. Meɗen welti onon kadi ko arɗon kon, tawaɗon kon, e kadi saa'i mo jonɗon men fii jaabogol lannde amen ɗo. Haray albarka moɗon, meɗen souhaiti on bonne chance. Haray on jaaraama, men weltanike on menen kadi e innde jeunesse amen on fow, Padova Vicenza, haa équipe amen inneteeɗo on Fouta Djallon, ɓay menen ko non équipe on innetee, section Padova Vicenza. Haray men weltanike on on kadi déplacement mon on, haray e bonne continuation. Haray grazie. Haray min weltanike on moƴƴa, ko foti na seeɗa. Haray on jaaraama, hiɗon weltana équipe mon on kay. Mi anndaa si ko on woni premier capitaine on, kaa si ko onon woni deuxième on. Entraîneur. Ah, entraîneur. E capitaine mon on, on ɗon ko min saare wootere, ko min nokku gootum. Meɗen anndindiri, min yiidii ɗo kay hannde. Ɗum ɗon kay weltike moƴƴa ko min fotti ɗo kon. Haray on jaaraama, hiɗon weltana. Ko e Ay, si mi waɗi duuɓi 10, mi naataali studio Jakarta la.